kono noon yen andu jogiiɗo e mo jogaaki eɓe jogii mbima kokkannoɗoma kay hay kewnuɗo ko kamɓe ɓuri jogaade wona minani en wiya ko kamɓe jaltini dépense du ko jarani joni yaltin an kam hay goto wawa famdema an adduna ko noon tan ayi ñagotoɗo mettata ƴiƴam ɓiye o noon poɗɗa ko addudemo Amadou Mam bigi weltare adduma jangguinemo meccal ngal ɓeydo o nafata min kam mbaɗa haalama gueɗe gotel kala nde o ari kam min ma won ɓuuralayam eyyo kadi wonno so arayam joni mami heɓ pecce ɗiɗi an ko ɗum tan miijo min aɗum miijorom haalama suuhaɓe ni ɓuuri jogade coftal ɓuuri jogade inspiration enen inspiration ngaji nden joguiɗen ayi min de jimɗam kam gasi yirguide tan joguiɗa a yaw ɗum kala ne mbimi yirguide nde hunde hande kam marsial goral jalni hande de mataw weeli hande weelide hande kam machallah nanguɗon ñawɗiɗi tawɗo ka ñawɗo kam min kam yomi heɓtan aɗa waɗi complexe ñagugal hen yomi heɓtan nanguɗo ɗum ɗo haqqe ko battinimi toon gacci kemme ɗon de min ɗum jo temede Silla argay daromi haalama Silla an ɗum wona ujunnaje 4 e temedde tati ko jiɗɗa wona koy ko jiɗmi ko foti wonde ko kay watte Ablaye argay noon mi haalama Silla ujunnaje 4 e temedde tati nawata ko ujunnaje 2 e temedere e capanɗe joyyi mi nawa ɗum haalnete famminte ɗeɗo ujunnaje 4 ko joom ñalawma o totti en ɗum rokki en min e ma joni nawa 2 mi nawa 2 ko darim ɗon gilnani ko aɗa wiyami Silla ar ko hen dañmi ɗum ɗo ko min ɗeɗɗi gacce heeɓi ɗum ɗo ndeɗo temedere anani ndeɗo temedere eto hokki amen capanɗe joyyi eto mbattama amen capanɗe joyyi dokkimami saabu mbaɗa andi ko haqqi ɗo ñaami e nder ɗum ɗo ndeɗo temedere ko servi joyyi rokkiyam Harou Moussa Dia hokkanima haydara so rokkinomi tottuma ɗum ɗo kono nangu mimi argami haalama meɗen jaadi kala ko dokkaɗa enen dendi kala ko dokkami an enen dendi an mbaɗa waɗa gillal gonɗa ko wiide mi ari yimɓe jaa wattu yonani joni somi ari est ce que momi heeɓa ɗum ɗo moƴƴi kono pama noon gongol komin ɓuurata saydi ala en pamodira tan a ɓuuri hande janggo min ɓuurata saydi ɓuurde won omde macce hande min won omde macce min ɓuuri janggo jaam gona omde macce ala moƴƴi an yo yimɓe jaa kew aɗa hersa ñagade fotten ɓaawo janggo noon ɓaawo janggo mi nani Djiby Gaye ko arata jehen toon Djiby Gaye ko arata kañum wawi tan ko rokkude moƴƴi kañum hayso rokkanima hirsat ñammin ma ha reedu heewa bone kay ko Harou Ndiaye oɗo ganduɗa ma jungo mum ko on taƴa tan ko ça va bismillah jot mbaɗɗa tan tan mawɗum an mbaɗa hono garɗo joni ni wallahi de koye wendo ko hen garɗo ɗeɗo balɗe fof kay mbaɗnama mbiya arani bon kay koye wendo ko motti jam tan mawɗum yecci jam tan bisimilla mba ça va bani mba alhamdulillah jam tan wallahi andirama man kulle te 400 000 ba min de ko haaji addunomi ɗo yo jom ɗum komi jinnoɗo ñamlami sobo numéro 20 on jinnoon numéro 20 numéro 20 o ko 300 000 300 000 eyyi o ustaɗa wona ko ñootaɗo hakkadi jiɗɗa eyyi wallahi on ko 300 000 min jeeyata annen ustanneno sawno mawno man nene annene aɗa andi bago suffi tan ya garta o weeɓani a faami yew guitama hankiɗe nani ha joni mi ɗanaki sa ari kadi wona e calculde joguiɓe ñamali poɗɗa yumtade poɗɗa ruttorade eyyi joni ɗum wala probléme joni tottam goto ñootade happade la 30 mi addanma 50 ujunere so Allah wurni en resi en rendi en haala 5 mi addanma 50 keddiɗi inchallah le 5 so Allah jaaɓi d'accord parce que normalement le 7 mbaɗmi réserve biyam le 7 komi wurtade inchallah d'accord buuɓel tan e peeje muɗum aɗa andi min wawi 60 ujunere
ala problème kanja e tafna moɗo greta so pawɗo ɗo noon ñotaɗo happari ɓalejo bumeliya aɗa wawi yaɗo tottuma eyyi saritam noon yo arde inchallah saare addude affaire mom tottore so Allah jaɓi eywa jarama probléme yalla newnu ok merci jarama d'accord